assalamu alaikum mon bandiraɓe en garti ɗo kadi émission meɗen gonka debbo e rendo men sen garti noon en calminat jinnaɓe meɗen calminen hilifaɓe men aada calminen kadi hilifaɓe men wonɓe e leydi he foof calminen debbo e gorko suka e mawɗo calminen no windere nde lelori ni ɓe nanayi subaka ɓe nanayi kikiɗe ɓe nanayi foof ɗum noon en calmini bandiraɓe men foof so ɗum ɓenni hande eɗen gaddi ɗo ene invité ji meɗen yontaɓe sa wi jontade tan noon a ƴeŋata taw a innani hen sohna ba artiste international so waɗi meccal makko mbiya ko ɗum o wawi sa tawi mo galle makko kadi ganda o ko debbo galle tigui rigui sohna salmina. Assalamu aleykum Binta mi salmitimama mi salmini dendagal biyo mbimi e wimami no gonɗa e no gonirɗa mi tawima ɗon mi tottimo junggo mi wima assalamu aleykum Binta. Maaleykum salam sohna so ɗum ɓenni kadi eɗen gara bandiraɗo meɗen gorko hono Mamadou Sy artiste international kañumne kono kadi sa tawimo e nder galle he andat gorko galle tigui woni toon Mamadou Sy a salminama. assalamu aleykum dendagal ɓiɓɓe fulɓe e wiyoɓe wimi e wimami debbo e gorko suka e mawɗo dendagal to neɗɗo woni e juuɗe baba adama ɓe foof min calminali gonɗi e needi e newari e netare. eyyi en garti ɗo en tan comme no kalduɗen ni émission meɗen gonka debbo e rende men sa nani gonka debbo e rende men noon hunde foof jewteten no mbiyanmi ni ma yewtide suka ma yewtide debbo ma yewtide gorko hande noon sujet meɗen ene waɗi sensible saabu koye rewɓe jewteten kadi ittani en jewtete gorko saabu debbo nawlirede kam fusa galle muɗum tan heela ha kala ko joguino e galle ɗum kadi en ɗiɓi wadde caɗele seeɗa gorko ne seera debbo muɗum ƴefta bagasuji conno fof heela hol leydi ndi gonɗen sohna a namdama. eyyi Binta no mbiɗani ko noon nde wonno kala baɗo mbo yewtitta e hakkille mum walla disno toujours waɗat tan ko ene nimsa nde wonno hakkille goto yonani kadi nawli ko ɗo tawɗen ko ɗo goppaten kadi ken julɓe e worɓe Allah ina dagnana ɗumen ɗiɗo ha tato ha nayo ha tarani eyyi ɗum noon so tawi a nawlirama a nangui bagasuji ma heeli mbaɗa sikki a yejjiti an ka julɗo saabu so tawi ka julɗo ma wot ka waɗani ko gonga hay goto yiiɗa rendede mais noon oto yejjit an gorko mo joguiɗa o wonto wonno ko yumma ko jibinimo guila mbo woni cukalel nehimbo waɗi mbo tette hawa tettande hoore makko hatta an a heɓtimo e juuɗe yummakko saabu aɗa wawi wondude e yumma e galle ndesa jaaha ha Allah uddinma daña galle ma jaaha ndewa e debbo e sukaɓe goppa yumma a faami wadde debbo adi heɓtudemo koye yummakko so debbo sa heɓti gorko e yummum noon so tawi a wi an a nawlirtake mbaɗa sikki ko famɗude hakkille waɗat ɗum. eyyi mamin gartama sohna Mamadou Sy an hande gona gorko ndesa debbo ma e nder ko ndesda debbo ma coɗa matériel uji ma fof mbaɗa e galle ceera debbo ma kela matériel uji ɗum ko debbo o mbaɗɗa walla hoorema ɗum ko ɓerde huɓɓude walla tawi gorko dañani sago mum par ce que so tawi a addi goɗɗo debbo jarni ɗum faade galle yummumen wona ko jiɗɗa kadi ko kamɓe ndendi arsugo a woni e galle haydara ala a addi goɗɗo ene wawi arsugo mo gadduɗa o ene wawi goɗɗo so ari addu kadi goto foof ene yiiɗi dañde mo ɗum jiiɗi baba te ɗum baba no weeli joni an ceera debbo ma kela bagasuji ma wondi ka yiɗano serde debbo o walla non kono mbirmami ni tan a yiɗi ka ceerɗo e sago ma neɗɗo noon so seere sago mum ma wat ko yiiɗa wadde par ce que ko ɓernde musore ɓernde ma metto ha mbaɗa ka yiiɗa wadde ko ɗum saabi gorko seera debbo waɗa galle foof yo bon hankkadi natta yidde aduna haydara ha an kalismo walla finance hankkadi a yejjiti ɗum jefta fof aɗa a yejjiti ɗum hankkadi mijoɗɗa tan hankkadi ko metti golle maɗe hankkadi sa faɓaka aɗa wadde ɓuɗum bonni joni wadde yimɓe gonni tubakoɓe par ce que ma kela ka sande jomum anda wonto tolnira sohna hande goɗa debbo gorko ma sodanma matériel fewnanma galle ma ha feewa tan an mbiya ɗa a nawlirama tan mbiya hande ma leydi e asaman ndenda
kela bagasuji ko gorko o badda dum wala ko hoore ma badda Binta o wadi ko hoore makko bada dum o wadi ko hoore mum kadi min de sinno min yenno gorko mbaɗa disno ɗum yenmo koɗo artir haydara ko kelɗa ko suudu ndu sukabam koɗata ndu noon mami addu mami fewndita ha feewa kono an ɗo gonata ɗo mi memata ɗum sa attirani mi memata ala sohna nene non non mi memata par ce que an a jibinanimi a sodanimi ko dewgal waddi en dewgal noon ina dagui ceergal ina dagui a nani no Allah dagniri dewgal ni ko noon dagniri ceergal kadi gorko o on jiiɗani yumo e baba on puntaka kadi gorko a jeeya ɗum a sooda ɗum ene jogui droit dañde ɗiɗo ha tata wona gilli makko ɗi poori ha ganduɗa wona worɓe kadi belamma ne heɓa ɗumen ha mbima mi nawlirta ko en tant gorko ɗum so gorko haalnima ɗum a nani ɗum a famɗo haqqille tan a nani ɗum a famɗo haqqille tan kono kam andu ɓayde Allah ne dagniniɓe tato ha nayo hayso gorko wima min tanema mi nawlirta an toujours jottoro tan ka nawlirteɗo par ce que a jeeya gorko omo jogui droit dañde tato ha nayo ala wona rewɓe noon cikkata kañumen jeeyi worɓe ko ɗum noon mbimami ko famɗude haqqille mi haalni nane mbimami ko an tawɗa gorko kono wonde yummum gorko resima soodi galle yeehi woppi yummum yaadema andu janggo e jamne ma yilo e debbo goɗɗo walla woppuma rewo e debbo goɗɗo ɗum sa waɗani ɗum e hakkille ma jooɗaki ɗum e dewgal ma anda yahata par ce que a fundaka e gorko ɗum so waɗi ɗum ko hoore makko o waɗi ko suka makko par ce que gorko koɗo galle so fini ko dawo arta ko jamma wawi ko fewnude ha feewa kono somi fewndi a bonni e tayaɗe ma billahi wallahi somin wonno gorko mi artirta mi fewndita haydara Allah na andi suudu ndu sukabam koɗata ndu kam sukaɓe gonɗo mami fewndita ha feewa kono an ko bonnuɗa ko sa fewndana hoɗata haaji mala hen so tawi o ala ko fewndi so ala o jooɗo te pallanteje ponnoɗo wadde mo protége a heeli pallanteje kanko andi min mbawmi ko fewnude so heeli a tinani ɗum ko hoddiro Allah a nani so sukaɓe keeli ko hoddiro Allah so goɗɗo heeli tinani ko hoddi kono ko an wela ƴetti peel maɗa heela an sa seki gorko nawliri yara heme maya pourquoi warani hoore maɗa bonna matériel ala warde kay sohna ne ɓurti nan ɗon noon wadde ko nde waɗa nde wonde hakkille makko par ce que so neɗɗo natti wondude e hakkille mum watta contrôlé ko waɗata a nani mais sa yi o waɗ ɗum ɗon wonko jogui ɗon e galle he pourquoi ƴettani cuɗare makko o ɓuura ha ɗiggo weddo pourquoi udditani fo so nanni hen c'est parce que man ɗum ɗo ko gorko waɗi ɗum wadde ha joni omo wonde e hakkille makko omo waɗi contrôlé ko waɗata ko par ce que o waɗi ko foof o waɗani ɗum gorko o waɗani ɗum hoore makko o waɗi koye gorko ay ko haalɗo ko kadi ene wonde rewɓe gartani jooɗani ene wonde rewɓe kadi kala ko mbawi waɗede gardene mum holno mbawɗa andirde debbo mo arani jooɗade sa tawi sukaɓe tato ene jiiɗi yummo e baaba kañumen ɓondirde comci tawa goto fof anda wonto mujjeyi debbo ara sernement e miñiraɓe ma wi hankkadi comcimaji yo won banggue comci mabɓe yo won banggue yiyama ɗon koko kañumen hankkadi so o min so wonni wuttam janggo jam mami wonno wutti miñam te si hay sikkire ko min di tomi jeeya kono somi ñande desmi debbam seerdammi ɗum ɗo ko comci mabɓe yo paa to hayso tulmi koma waɗe ɗum ɗo ɗum fof ko rewɓe ceenda ɗum tawi kañumen ndenda suuɗi ñande debbo naati suuɗi ɓe ceerti hankkadi ko nden comci ɗi ceetata hankkadi goto fof ko banggue mum est ce que ɗum ene foti wonde cikkanmi hannde so gorko resi hankkadi ne foti hankude seetude e miñiraɓe muɗum comci non par ce que somi dañi debbam ari so miñam sohli wuttam ene foti nadde e bayam grand addu wuttama mi ɓorno kono hannde so neɗɗo naata ɗum ala woni ɗo ko comci mum woni mi wuppi han maayi eyyi mbaɗeno waɗi ni hankkadi ceeram naati est ce que ɗum ene foti wonde raw fotani wonde tawi kay neɗɗo so ferti teddinde gorko mum teddinto miñum worɓe mumen teddinde mawnu worɓe mumen rewɓe e worɓe kono hannde sa ƴeewi ko ƴeewiraɓe teddinte par ce que yo rewɓe ko haaloɓe sa waɗi ko moƴƴi sa moƴƴi mumen kalata sa moƴƴani mumen kalata worɓe kalata ko janggo jam e worɓe ne teddine onon worɓe oɗon ɓorne payamami toon mbiyami han ko garɗo jooɗade o e garɗo yurnade o koɓe ɗiɗum oye arde ko ƴewde galle fusta galle oye ari ko jooɗade e hufde ɓesgu garɗo jooɗade o no ardata on rendini fof yumma bamma miñe mawne wondirama wonɓe kawma hen fof o ñohot ɗumen hayso defi hirade mo heññu wonɓe caggal galle yiyama nan ɗo
kono ko ceeko on kay artamo yurnade pourtant ne denara jooɗade taw ko ceeko ko jikku muɗum tan wayno taw ko jikkum tan ene fof ne waɗa fof ne waɗa kono noon kadi no mbirumami ni hande rewɓe hande ɓuuren hewde mbawi tiddinta go ƴiihra mumen sabu wona rewɓe kadi ngara taw gandi ko teddungal ngara teddina famille joom galle ma guitta comci guitta fof teddina par ce que ɗum ɗo tawden ɗum ko teddungal kono aɗen ko joomumen mbiyata i kanko ɗo woni koye welnade woni koye welnade no jooɗiri e dewgal hoto teftoɓe mais ɗum hunde c'est normal neɗɗo waɗa no jooɗori e dewgal mum ay ko mama samba haali ko ɗo ko sukara si wi ko Allah yurmi ɗum waɗi ko debbo mesalal e debbo layset ɗum o haali ɗo henne par ce que ɗum kadi jiiɗa e garɗo jooɗade neɗɗo no ara taw ardi ko sernude taw ardi ko jooɗade yiɗi tan ko 3 et mois kañum tan e gorko mum wonda ko isiraɗo wonda ko ƴeeƴiraɗo wonda ko bandiraɗo a faami ɗum ko sernude wona ardani jooɗade ko e o yiɗi tan ko kanko tan e gorko makko a nani de ɗum ko debbo ceerndowo wona rewɓe kadi ko ko rewɓe mesalal ko rewɓe ñootoɓe ay no waɗirni rewɓe kadi noon waɗiri e worɓe ɓe aɗa daña gorko taw gorko ko an tan sohli yiɗa yumma yiɗa bamma yiɗa miñi en yiɗa mawɗo en yiɗa famille en famille ma a faami yiɗi tan ko an tan e mum so famille ma ari ni jira ko tikka wona wiide pourquoi ɓeyne garɗo ɓe ne keewi dérangement ɓeyne mbaɗani nanayi worɓe ɓe a faami wonko ganduɗa aussi jinnaɓeɓe ne jogui hen part de responsabilité so tawi mi woni kay andi neɗɗo kam so resi ko ɓuuri hen hewde enen tawata ko aɗa wonde jinnaɓe ma ɗo adan ɗo so debbo ari wi ngol ko comcol gorkam ngol ko comcolam aɗa jogui droit comci gorko ma gona e suudu ma kono hakkude sukaɓam mi jaɓata naata hen ɗum mi jaɓanta ɗum esiraɓe hakkude sukaɓam a natta hen kamɓe ɓuuri jiitude so tawi kadi ko debbo moƴƴo hay so tawi gorko ma wiima wuttema oɗo wuttam oɗo oto miñam ɓorndu mbiyata ɗum ko haajam ala hen onon ɓuuri jiitude so naati ɗo ƴetti wiyatamo joƴƴin a nani haajam ala hen onon ɓuuri jiitude ndegle ɗum e koye ma so tawi ko debbo moƴƴo so tawi ko esiraɓe jiɗɗo rendinde ɓesgu mum so tawi debbo wi ina serda comci gorko mum e comci miñum gorko mum walla mawnum gorko mum ko an foti ɗum salnade hoorema ko an foti ɗum salade par ce que baba mi wiyatno Allah yurmi ɗum o wi neɗɗo heppat tan kono wonduɓe fof ma certu so gurdam sertani serdani mayde serda o wi kadi ko goto rendini rendani wallahi ko gonga nde o mayi nde min gandi konngol ngol ko gonga ko goto rendini rendani par ce que goto so yeehi tan hankkandi sarima sertima serti yo labbo fo ittinde mum kadi yo yimɓe paam galle yaltata koye galle galle toujours yaltata koye galle gonata mofteɗa e galle he neheɗa e galle he so tawi ka ƴoƴƴo aɗa jangga no galle waɗirte ha anne ha janggo e jaam jalta mbaɗa galleyel ma galle yaltata koye galle wallahi ne woodi ɗo ɗo mbiɗa galle yaltata koye galle ɗo mi tengtinanma ɗon minen nehi min ko mamam gorko Allah ne rokkimo bawɗe kono ko adi mi welde makko fof woni ko jogiiɗo konngol a wawa andude ko jibini e ko jibinani ɓe ko ɓiɓɓe makko ɓe ko tani ko ɓe ko baadi ko ne andata sa naati gallo rewɓe nayo ngoni toon kono a wawa andude o woni jeewo o woni lembel a wawa andude o jibini o jibino kala mo neno sa yeehi Allah ene waɗa ma ko ganduɗa ko ene hawni sohna a wawa defde seeɗa a wawa wasde rokkude ka dokko ka defowo ko heewi ka dendinowo leñol ɗum waɗi ne wiye needi c'est très important needi woni neɗɗo needi woni neɗɗo saɗa neho noon ya nehoye neɗɗo jaajjo mo ganduɗa ko jogo leñol ko needi rokkanimo fof kala no mbaɗa wonde après a wonat jogo leñol wallahi wallahi ay needi c'est très important kadi mo nehaaki wawi ken neha saɗa neha yaato an kadi aɗa nehi kono sa nehay mbiya aɗa neha hande aɗa sikka gonɗa koye neede tawa nehani tawa an hoorema déjà an a nehaki kalda joom galle ma gooɗiɗi palna ɗum ettore est ce que ɗum koye needi jeeya hande nani e génération joni o par ce que wiya ko sa yeehi galle joom galle ma poɗɗa ko muñde holko woni muñal muñal wona welamma
muñal geje gotel koko metti tan muñete ko weli a meeɗa yiide aduna ko neɗɗo ne wiye ko weli yo muñ kala nde wiya konngol muñal adda ande ko welani ko mettere koko metti tan muñete ko weli muñetaki kadi comme no kalduɗen ni base hunde fof base muɗum ko needi sabu hande sa nehama a nehima ma wot ko a waɗani sa miijima ɗum ɗo o hande somo nehino omo neha ɗo foti nehede ɗo omo yi yummakko e bammakko ko caɗele ɗe dañi ho kanko wawi nadde e suudu gorko makko daranimo fewnanimo galle makko ha fewi ma wot ka waɗani sabu nehiɗo ma wot ko waɗani an aɗa nehe e galle mawɗo nehaɗa no poɗɗa nehirede pinata tawa matériel jonɗo poɗɗo ni kela ɗum ko haaside waɗata noon kono wona kay needi moƴƴiɗi e binde ay min jiiɗum ko haasdagal haaside par ce que debbo wan min ɓenno gorko wonde ko yimmuɓe bamum so Allah waɗi ɗum liggima ha dañini hoore mum yalti galle mahi woppidi miira mumen e galle nawi debbo mum ɗum ko ndam goto fof ko ɗum yiɗen joom galle mum joni jomum hellito wiya ko wona ko desɗo debbo keso joni somi heeli mo woƴƴi fewnude galle o somo joguino ko heewi mo ustere aɗa taw ɗum mbiyata komin muñi ɗum komin jooɗi hawa dañi nden min gonno koye pantere koye pantere min gonnono o rewi kam min gondi min muñinimo heege muñinimo ɗomka ala fof ko waɗani ɗum kam debbo fof sinno ko sago ma ni min philosophie am sinno ko sagam ko ɗum ɗon par ce que wondude e gorko gila haydara arani ha hunde wooda an ko ndamma par ce que goo ma gorko andu a jaggirani ɗum sababude dañal bandumen ma gandu a rewrani mum sababude dañal anani ɗum ko atuma an debbo wondude e gorko gila haydara wonani ha hunde wooda ko atuma an debbo a faami kadi worɓe ɓe aussi ko gonga eɓe jogui droit dañde tato ha nayo mais ɗon kadi alay saago memen ɓe seeɗa par ce que a wondata debbo ma sen ƴetti tan yeru caggal leydi naaɓe jaafuɗon mi no feewi a muñana a yiyatɗo debbo muñana gorko 20 ans no woni e ladde duuɓi nogas ina jooɗi ina muñi ina reeni hoore mum so gorko Allah walli ɗum dañi kayitaji dañi kaalis so arti mahi galle mum tan woni jobdi mum tan ko yiila deuxiéme femme a faami andi kadi ɗum no muusi welani e ɓernde no muusi kono kadi alay sago kadi rewɓe gartira hakkillaji mumen kadi ganda ko Allah yamiri ɗum ɗon kono no muusi noon no muusi par ce que muñana neɗɗo ɗon kam sohna ko mbiɗa ko noon par ce que hande a yeehi debbo ma jooɗima muñanima sa arti poɗɗa ko wadde belamma hakkude ma e joom suudu ma ƴeewa kala ko alano balla ɗum hen ha daña a ruttitima a arti ƴeewa kadi kala ko woni belamma hakkude ma e debbo ma kala ko manquera banna ɗum janggo e jaam sa ruttima sa resi mo wi o kat hokki kam foddamde ha timmi kono woni probléme meɗen comme no mbiɗani jomum so dañi kayita tan miijono ko debbo goɗɗo tan yejjiti kam debbo jooɗinomo ene faɗami yejjiti ko debbo te enen fof eɗen gandi gorko ma ala aɗa jooɗi aɗa muñana ɗum no wayi muuse e ɓerde muusi kono bindatal parfois wonko addata nawliwde holko addata nawliwde taw welam mo jiɗɗa e dañde e joom suudu ma o donka dañi ɗum respect mo jiɗɗa e dañde e joom suudu ma o donka dañi ɗum adduya goɗɗo ɗum kadi ene jeeye hen ɗum ina waɗa a faami debbo ay gorko finta tan nawlira si parfois noon parfois mbimi a waɗi gueɗɗiɗi won fino to nawlira kono woni finoɓe kadi tawa ngalano haydara rewa nde muña mettere muña ha mbaɗa ko mbawa adda ɗum tan ko ronko dañde konngol e galle mum ronkana debbo mum Mama Samba ay nawligo ko mbiɗa ko no waɗa ɗum ronkude dañde belamma e debbo mum taw on ɓesnidi jomum yaha nawlira ɗum ina waɗa kadi dañal min de mi dañi yomi nawlir a faami min ni yiiɓe ganda mbiyata ko golle ne keewe galle ɗum ta hat ɗumen nawlir min sa ari aɗa ƴamami aɗa wiya kam golle ne keewe galle ɗum ta hat nawlir waɗa ko mbindanma mbiyanmami ko desaka so golle keewi yilo e mbinda on yiloyɗa booy
kadi ne hen wone worɓe kadi ɗum tahat ɗumen nawle so ngare holon ngare ma jides golle ne galle mabɓe ne heewi golle ɗum tahi debbo goto yonani ɗon alay saago ɓe gaddoya debbo goɗɗo pour wawa walludeɓe golle ɗe ilo e mbinda kono kadi sohna aɗa mo ala haydara fina nawlira eyyi ɗum kadi ina waɗa ɗum noon ɗum woni ko oɗo wiyata ko mbo ala haydara nawlira en général na waɗa noon kono ko ɓuuri tawata ko dañani ko weli ɗum e joom suudu mum a faami na waɗi kadi nawligaji ɗi ganduɗa ɗin ɗon kadi ko alay sago walla ko hoddiruni ɗin ni ko alay sago wonata par ce que par exemple joni gonɗa e miñe walla mawne yalta aduna so yalti aduna no woppi ɗon debbo no woppi sukaɓe ko moƴƴo hayso boni nanguirta ɗum ko ɓesgu ala sohna ɗo mi jaɓani anani alay sago noon aɗanni ko tahi wima debbo bonɗo e ñiira bonde foti ɗum beddoɗa Binta heɗom tan min en général mbaɗa nana debbo gorko ne wiya sa yi nawlirmi debbo mo ko bonɗo so debbo ma boni seer a seer kono sa wi aɗa adda debbo gonɗo a fawi hen galle ma ɓeydima bonde par ce que bonɗo o so oya ala haqqille han wiya ene abbito bonɗo eyyi aɗanni ko tahi worɓe ɓe ɗon kam ko tahi ɓe ndesta debbo on ɗon par ce que sukaɓe ɓe jiiɗa jaaha te ɓiɗɗo kala ɗo yummum yeehi abbo wone rewɓe hayso kono nguufa suka mumen nguufat jaɓata wuppude ɓiɓɓe mumen nanguirta ayno gorko muñinirta debbo sababude debbo o moƴƴani mais muñiranmi ɗum ko sababude sukabam ko noon gorko o ne restirtamo sababude sukaɓeɓe haade jaltude galle o a faami a andat jikku makko mais hankkadi ko sukaɓeɓe tan gonata ɗon par ce que a yiiɗa sukaɓe hay goto yiiɗa en général jomum resnuma so rafama ha tampi wima kaariyelam de kalifma Allah ɓesdam ala ko mbawɗa hen aɗa ɗon heewi wadde ko yumum jinnaɗo walla bamum jinnaɗo nodde suka mum ɓaade mawnirakil mum ngel yeehi oodi ko moƴƴo o ko debbo galle o ko gaaɓo yo goto mum ƴettin mum ƴetta kono o ko kaɓeteɗo galle o ko bone galle sohna ba fusat galle de sohna ba on wonta e galle an tawi ɗum par ce que a teddinani yummum gorko a teddinani bamum gorko te ko ɓen noddata mayreɗa mawne mo jiiɗa yuma baba ene mbiya aɗa wonde debbo mum ene muusi walla miñi ene muusi ko jinnamon porsat mon ɗum ko heewi ko forcéde hakkude worɓe par ce que joni noon oɗo waɗe fen ƴettam mama Samba neɗɗo ina bona debbo ina bona ha seera e gorko ɓe ceera pendant des années taw ɓe ɓesnidi ɓesgu mawna watta hakkude mabɓe te pourtant gorko ina andi o moƴƴani ko reji ne gandi o moƴƴani mais ko sababude sukaɓeɓe hande so ɓiye darima wina watta hakkude ma e yummum haydara la ko mbawɗa hen ne wawi wattude ha para ni ara wima mi watti hakkude ma e baba ɗon en nandiri ɗo te pourtant aɗani debbo ko bonɗo ko reji ma ne gandi ko bonɗo kono hankkadi ko ɓesgu ɗum tahi mi wiide noon debbo hayso boni omo heddoro e galle o sababude ɓesgu par ce que yummiraɗo omo anda debbo ko bonɗo mais o yiiɗa tani ko en caro par ce que so jeehi banggue goɗɗo anda holko holdin condition ngaji gonata omo wawi pertude tani ko en omo wawi jagguirde debbo o sababude tani ko en ɓe te kadi o miijo ko ɓayde on woni ɗon wurde mabɓe ko foti noon ko heddi ko Allah andi ko heddi ko beela ɓuuri hewde walla ɓuuri famdude min dal sohna kala ko gonga de kono mi kam debbo bonɗo dal e niino bonde welde jaɓani min kam ko ɗum jiiɓe dew Binta debbo bonɗo e niino est ce que aɗa andi dewgal way kono wonki ni walla hande ɗum fof ko ɗum dewgal mettude ɗum ittata ɗum welde ɗum ɓoynata ɗum so Allah wi ko dewgal waɗat so Allah wi ko ɗo haɗata hay son mbadi no jumre sukara ni hatta ɗum ƴiwde par ce que a ƴeewi ɗon tan a tampata yiyama kadi ay min so neɗɗo wi kam mbaɗa res hay sinno ko bonɗo mbiyatmi ko yo Allah fewnu andi ko tahi so tawi ngal humama to aras hay somi haali hami maayi hatta ɗum wonde so tawi Allah hoddirani ngal hay somi yiɗiri juuɗe koyɗe ɗum watta ngal sohna yewtere meɗen waɗi fayida kono ne hiɗɗo noon konngol ma cakkitigol après mbaynoroɗa bandiraɓe eyyi konngol am cakkitigol ngol nan ko on jiwurtamo a yi kam bintata eyyi debbo pullo machallah amma ba joom jaloñol joom hoore fonde joom Italie kanko waddumi am gila dow ha less ko amma ba waddumi am an amma ba mi andanoma aɗa wawi annudemo de amma Ousmane Julde Dieynaba kanko waddumi am o waɗe place eyyi mbeɗa salmina kadi nenam Mayrem Fall gonɗo toon to Paris la France machallah
a faami ndena moƴƴo jiɗɗomi korsinɗomi mbaɗanɗomi hunde fof aɗa hande nde tawmomi France nde machallah machallah ko heddi ko noon bandiraɓe mbeɗa wayno so tawi wonko ferguite haala ka gandon ko neɗɗo woni mo timmani kono sanga nde gummotomi galle amen mbeɗa ardo ɗum umminanimi umminomi tan ko weltinde on kadi mi yettima bintital ka miñiraɗo moƴƴo vraiment mata ko hande Allah hoddiri kono oɗo plateau en a yiɗino ɗum ko adi hande kala noon ko yonti weeɓa kala ko yonti weeɓa ko hande Allah yontini ɗum mi salmini Mama Samba aussi mo ndendumi plateau o mi salmini dendagal biyowo mbimi e wimi e wimami mi woni ene woniri mbeɗa wiya on Allah jarama on jarama mi weltanima on weltanama seydi Ba Mama Samba konngol ma cakkitigo eyyi onon fof kadi on beltanama minne kadi oɗo wuttimo ɓornimi ko gorko toroɗo wiye Ilman Siré Dia waɗa yam guiƴam sehlam kadi ko neɗɗo mawɗo machallah min weltinima kadi dendagal ɓiɓɓe gollerenaɓe toɓe gone duunde baba Adama he so yimɓe limtata mi juumat mi yiiɗa haalde o mi oppo e yimɓe e sehilaɓe e kiloneɓam wonɓe Europe wonɓe Belgique wonɓe partout kadi mi salminiɓe soɓe jiikam e image o ɓe gandu kadi ko min kadi haalde maɓɓe ɗo kadi mi weltanimama bintatal tawno ko debbo moƴƴo jaƴƴo pinɗo pamɗo kadi an e sohna ba fof onon foti ko yimɓe moƴƴuɓe ko sehilaɓam ɓe guurdi guila hanki taw hande arani onon fof kam mi weltanima on mi weltani dendagal Piindi TV guila fuɗɗode ha wortode onon fof mbima on Allah jarama on jarama eyyi Mama Sy min beltanima e technicien ji aussi min jejjiti salminde technicien joguiɓe affaire aji Thiombane eyyi Thiombane eyyi min calmini on ononne min calmini on no fewi eyyi e kay ko weltanadema tan mbaara bonnani jamdi saabu sa tottama jamdi aɗa waɗa hen ko weɗɗa e sohna mawɗom ko weltanadema tan ɓe mbima noddude saɗani sadi ko jaaɓede kono machallah guila min ganduma ha hande yaw ala hakkude meɗen te gollal ngal ka pewnu ɗum ha fewi ɗum waɗi kala garɗo han rewa hen no foti rewnude ɗum Seydi Ba mi salmini kadi ɓiyam nehiɗo o réalisateur mo alaji ɓiɗɗo moƴƴo nehiɗo mi salminimo machallah won noon ka yummiraɗo moƴƴo aɗa nehi sukama no poɗɗa nehiɗo ɗumen kala mo jiiɗa hen nagga no foti nanguirde jinnaɗo mum min beltanimama kadi no fewi sa yi hamin cofta addudema gonka debbo e nder galle par ce que hamin jiiɗi kala yummiraɗo ƴeewa e ma par ce que ɓiɗɗo so nehama tan ittat e so ɗum ɓenni en calmini kadi hono gardiɗo galle o hono kawamen Abou Diop kadi ene wonde Ibou Thiombane ne wonde Thiat Mignam ne wonde maquilleuse meɗen mo sofani o kadi oɗo wutte waɗe yam ɗum ko Siley Dembélé gorko mo ɓundu Coumba Banna ene woni to France en mbaynima kadi bandiraɓe ha gongol émission meɗen gonka debbo e Renndo